hunde goto kalantuma kala nde cukalel ngel maayi andu an kam komi kirsowo sa wawi mbaɗa ɗumen hakkille ma sa wawi mbaɗa ɗumen hakkille ma jonneɗa ɗum kala nde ko maayinano ka maayowo wona jam par ce que neɗɗo ngara ƴewde neɗɗo mbiɗo wawi ça ne va pas ça ne va pas du tout qu'est-ce qui se passe explique-moi que je comprenne sonno wonko kewno goɗɗum mi haalanteno par ce que min no duma yaara Kalidou mo ummo e dow jam parce que so tawi o waɗimi hen mbiɗa holle mbaɗemi Didier, ça ne va pas. Je veux le voir, je veux voir Kalidou, ça ne va pas du tout. Mais so tawi docteur ɓe gon koye safrude mo noon min sa mi noddima ya arga hen wona haydara mi acci bojji ɗum wayata ɗi min hoore mi yiyanimo oto wonni non sa waɗini mina waynat kam kala ko meeɗi jofde kadi mi waɗi mais aussi ɓe mbi haɗama andude neɗɗo o surtout debbo haɗama andude mo tigi rigui resanmo lembe e nder ɗum ɗon noon min nangira min nangata min tikkandita mum par ce que ko diisi ko fof kanko jibini Fatima Aïcha Tokoso goɗɗum ko mi yaafimo mi rokkimo dande makko comme ça Allah wiro eyyi gona seede ala a wonat seede de ɗum addani mi ɗo a wonat seede kaw Ali an holko mbinomami wona mi winoma hakkude men c'est fini gasi an holko woni mami ko min tan woni ɗo debbo woppam tout tranquille s'il te plaît woppam ana ala joom ana hersata an Didier saɗa hersonno ay ko mbimami ko hakkude men c'est fini gasi cikkanmi ka koyɗo cikkata mbiyata ko wona gonga mine ma hakkude men gasi ɗum jiɗmi nana ɗum Dieynaba nena hono wiyam Dieynaba min mi tampu ay ɗum ɗo so gasani min mi yaltat galle so woppani arde galle he min mi yahat joni noon probléme o woni gogo so mbiɗa so mi haali omo jala o jala hande noon ojo to ina haala jogo photo yoje ma noon mino téléphone mum ina waɗi photo ji hakkude men oɗo dañille bisimilla Mani bisimilla ma Mani taw kisma ɓe mbi so koyngal yawani hono ko hanani yaw lende min noon aɗa laaɓa garalam ɗo hannde pour jiidiren en kaldino haydara sabaki ɗum so wona tan ko mbinomami ko min haydara mi sohlani haydara wona haajam so wona heɓtude joom gallam t'as bien saisi ou pas ɗum ɗo fo wawa yejji ɗum saabi Allah joni Zara mi jettani appel ma ko qu'est ce qu'il y a min nota famanam téléphone o ta mi yiɗa jettude appel makko mi yiɗa haaldude e makko qu'est ce que tu veux kono won tummino kay duuf bakno tan piya ñangal kay wona noon a waɗat ɗum firi kay gaɗa tawta amin walla so tawi an jiɗɗa ko wondude yasin kalna yeero kam ittuma ɗo oɗo gaɗa wonma dagase ɗo nawma galle yasine ndenoya to min mi wawa hebde poste ma o no daytinani mo eyyi kono wat firi noon duuf no man ni la melde illa walla dufa barke rasulullah an joni gona ha sini Dieynaba wona pour an an a tampinide hooren ma te simi tawima e galle o billahi wallahi mami hirsama mami fiima mami waɗma ko metti mi kay ɓoɗomi hirsu rutto rutto e galle parfait anani so tawi ka giɗɗo jaha ɗettoyama affaire ñakkori fayde ɗi ko woni mais andanani ko wi ko mbimami ɗum ɗon zaman merde ko wi ko haali ko haajum ala hen mi waɗa ko ɗum ɗon pour ɗum ɗon mi waɗa ko ɗum ɗon ko waɗat ɗo ala hay droit goto wadde ɗo so tawi ka giɗɗo mo yagalle ɓe ko ɗettoyama oɗon goni mawɓe buduru baali oɗon mbaɗa ko hay goto nadi n'importe quoi oɗon totira tan Sara an wonno ara ha fottinam oto haalde yam oto haalde yam
Abami, komi jangguɗo mo comme no jaggirmi kaali ɗum ni mawna mawni daal jaggirmi o jarani jaggude dijeju jarani jaggude sa ɗum ɗum haydara ala hemen haydara wonani hakkude amen hakku gonɗa aɗa fira non min ay sinno ko goɗɗo bon mbiɗa min dijeju woni momi yiɗa nande hay e hunuko ma jaltina e hunuko ma dijeju e satto somi yiɗa ɗum min mbiɗandi dijeju wona neɗɗo ko jam eyyi komi mi noddunno téléphone sehilam debbo mo mbiyatnoma o momin gonno toon to konnoɗen to kadi a noddin eyyi kono noon wonko haalino ko wi o wiide joom galle jeeɗaɗo noddi toon arino toon wadde noon e convocation gendarmerie mbiɗa on miñum ko sehilam miñum Zahra sehilam sehilma eyyi gila namdimomi ɗum o wi kam Zahra o seeraka omon e dewgal makko ha joni no siiri no siiri mais est ce que j'ai l'air d'un minable d'abord raison pour laquelle j'ai confiance ɗiɗɗo ɗo won ɗiɗo garowde ayi ko ullundu won ullundu won yawno noon Ibrahima yawno yab gasi ha ko mettino ko fof no weeli hannde seydi si sawani asaman si sukar si horom si ha haala mi annda so tawi o haalnima walla o haalnanima kono minen makko komin seermo